Demba Jeeri en garti e DSM Fas woni bangi men ɗiɗaɓo e Amadou Mata ji boy Keller 98 3 mois jande siranaɓe kono ñande hayre gollere wuro nayi barka no bittiɗi haange siiwe o pullo wi kawar wasama Demba Jaayi dokkata mami subange ko haa jibina wala haa jibine yardu mo kosamodira wi baɗo wasama Demba mbimomina o Ahmad Demba Jeeri salminma oyi sa arte boy Keller ko kalda e Amadou Mata omo weddina bandiraɓe rewɓe noon e so Dieynaba Samba e so Aissata Yero e wonde so faadi siidoji taani ɗumen so wuley siidi e so Kadja Adama e so Aissata Adama koye 500 francs CFA kaatol temedere e dow inde maɓɓe Diallo Adama Mamadou Dembinto Dingayi Angola hulo wule toye jeeri wurona e gooleeje gara jiɗa koota jewna o fulo wi kamar wasama Demba Jaayi bisimilla maɗa waranima ngaari mi hokkima wiige sappo e jeegom ujunere nani bisimilla maɗa on wakidi jottimi woydu ɓokki woydu kosame gooleeje joɗima ɗon fa Amata man dongo fulo waranimi ɗiɗi hakkude beete e miji albarka no bitiɗi safarowo en so wuli ala fanne haalda e maɗa wasama Demba omo juuna so Amadou Demba Jeeri baranteɗo banno ba Hamadel Jeeri o jitani ɗumen e woɗude ba Adama Jeeri e ba Kadiatou Jeeri o jitani ɗumen kase ɗo e woɗude ba Hawwa Jeeri e so Adama Alassane e so Abda Alassane e so Ibra Alassane so Amnata Alassane o jitani ɗumen alse bando e wuro Waalo Barakal e dennangal sukaɓe yirlaaɓe e sukaaɓe uurɓe oye biyeɗe 500 francs CFA kaatol temedere dow inde moɗon yo mbete albarka wonde ba Abdoulaye Arɗo e ba Adama Arɗo ɓe ko yiɓɓam wallay baji mi moɗi seela mi wawi jiɗi ɗumen Diallo Harouna Abdoulaye Ngole o wi baɗo wasama Demba Jaaje sofaji moɗine haalda e maɗa
weltina wallahi bandiraɓe worɓe e gorko pullo wallahi jewteɗo omo weltina so Alassane Demba e so Adama Moodi e so Amadou Modoji tan ɗumen e so Oumar Yero e wondude so Haruna Yero e so Dieynaba Samba o Adama Modoji tan ɗumen e bando e wondude Bafadi Oumar e Ba Alassane Gorel e wondude Duddi Wunto e so Fati Amadou e dennangal worɓe fulɓe wallahi jooɗiɓe koye biyeɗe 500 francs CFA kayitol temedere ni ɓural wayi a ɓura kam mi ɓurani mani sa wallahi koye haala tawa oto worɓe kawri fof ɓurɗo turo e ladde aduna ko sa'a bayi fra sambani haalda e maɗa wa sama Demba oyi wallahi gañade tiiɗade wallahi tiiɗi ko joncirade ɗon ko gonga oyi caggal wallahi kolliɗane jerowo pullo ñanto ñanta bambaɗo muɗum pullo ko hulani metere pullo ba oyi labbude wallahi jonciro nde ɗo gañande ande gani on ba sama Demba Diadji mbasan joni metere mum ni seeri he oyi hono Ba Abou Modi e Ba Abou Fari e Ba Moussa Fari e Ba Samboji e Diallo Amadou mo yitan ɗumen e Ba Amadou Samba to Abidja oytu galmane san ɗo wuro soji ha yotti pato Gambia oy pula gonɗo toon wallahi yo welto ay sema bando 500 francs CFA kayitol temedere ko albarka wayi ka sa ɗimu yamno ɗo ko jikko maɗa wallahi mitini jikko o moƴƴani pulla yata gota ñamata gota rokkata ko nafata haalda wona gonga ɓuuri wulaɓe nangue jagare kedde jamɗe wona kedde jaleje wayi ka samba mandama yuttowa sama Demba Diadji ko fulami hen Ba Amadou Samba ɗum yedde wonde ɓokki 500 wiye 90 sohla Demba Jeerin haalda e maɗuma sama ɗum oyi hande wallahi o welto woydina sehilaɓe hono Basiri Moodi e so Alassane Alhaji e Ba Ibra Demba Godal Pulo Bandiaye Biri Bara Bandiaye Biri battiŋeje baabo ɗo mo hiratare janggo jooɗe kedde jamɗe wona kedde jaleɗe pulo ñanto koɗa ñaagui rokka moɗe nagal fiije ñawna ñala ñande ɗum ɗo ururde e Ba Abdoulaye Demba e Ba Oumar Demelo yitan ɗumen e Ba Amadou Dembe e so Mamadou Alassane 500 francs CFA kayitol temedere pullo ko albarka o yiyata Ba sama Demba Diagne tan wallahi e bokke sama Demba Diagne so finni on kammi e kolli wallahi o finno tiiɗi so en jewtat wallahi so Abdoul Alfine wallahi mi jitan ɗumen so Diallo Abdoul Salamata
bara tan bari wallahi nan bay barba sama demba jaay do toy ul kamba ñu ngon dañu ul sera joni waasi ul daano taako ben laati kam garantie yi mawdi e ñande kala ba sama demba jaari mbaada jodaade kala wallahi ko non jododi don ko goto gam sabti ni ko fadani hawti men bala tan bari mo jogi kawmiraaɓe wallahi ko yejitto kono Abdoullahi Haruna iba Amadou Haruna iba Abou Haruna iba Idrissa Samba ɓurde suuɗiɓe maɓɓe oy 500 fala seeɗa gajol temedere koye dow inde maɓɓe ñaami baba ba Alassane Fari albarka sinno albarka nde tane wallahi ene mawni nokku ɗiɗi ba tan ela ƴewata suddare kadi andi wallahi ko boni ko boni wallahi ko bonani ko ko bonano mura anda ko e o ama demba jeeri yalla sama demba jaaji ci halta e mo wi wallahi do ha weede tumni fo wallahi nen jagguda on jangi on tan jangi wi mo sita do si do Moussa Alassane o Moussa Demba Diabalo ƴitan ɗumen e soɗa ha Demba Diabalo ƴitan ɗumen asde e banɗo e so Abou Sidi Bayal e so Samba Sidi Bayal e so Saydou Hammel e so Abdoullahi Hammel koye 500 fara CFA gajol temedere koye dow inde maɓɓe seydi so albarka Demba Diadio ni wala ñal guure malal boss yaade do woni wuro Seno do mi godani wura ba Ibra Abdul nge jaaji 98 10e mois albaka no jottedi seyli baabe baal kala fari yar ba sama Demba Diagne mi haalda e maana baba e do inde wallahi Samba Mbaye ko musidɗo maɓɓe seyil maɓɓe e jaaya ko mo bel Abdoullahi Amadou Gallo e Amadou Mamadou Dia kuy walla mo isama ma banno ba Alassane Fari daddo ay bo werba sama Demba Diagne mi de haalda e ma so Amadou Demba jeeri koy hande wallahi ko sey laal ko sukaɓe siranaɓe wala ba Amadou Salim e Bala Fancille e sukaɓe Boso yaari ono Dia Moussa Yero
Abdoulaye Goro yitaan ɗumen e Ba Hammadou Faade e so Abdoulaye Samba so Oumar Samba e so Harouna Samba ɓe biyede temedere wallahi dow inde maɓɓe yo ɓe belto Ba Ibra Samba ɓoyen ba Samba Demba Diadio wallahi mi ruttema oy wallahi so diɓere ndaɓe gurdama ɗuna kala Issa ene pittore hono de ka jara kekkel e Madame Houley Ba e Ba Hajatu Abou e so Hadi Sayu e min Adou Ba Samba Demba Diadio e gise ka jaaɗale no ndirum ɗen fowɗo Amérique e wullude e Bokke Samba Demba e wonde suddiɓe mum e wulude e Baduro Nduguri e Bakujaji Samba Demba e kanko tagi Abdoul Kano e Mano o yi wallahi o wetino asere ma bando e bandiraɓe sehilaɓe ɗum 500 francs CFA taw setala hono Ba Ceerno Koli wallani wetino e bando Demba Jeeri salmini on Ba Samba Demba Diadio wer Ba Samba Demba Diadio a serta wallahi wadde ko weeli mo siwta wallahi la budda kadi o serta sutore sehilaade oy so Moussa Hammil so Moussa Malal oy so Hammil Malal e bandiraɓe rewɓe Ba Aminata Fari e Ba Hawwa Fari e so meddotiri ɓale yitandu men e so Jaari Hammil e so Kumba Hammil oy 500 francs CFA kaydol temedere wallahi dow inde mabɓe de ka jada wallahi halday mo weltina wallahi bandiraɓe makko worɓe rennaɓe gurdaw noon kala
Aïssa de Amadou Abou de Djibi Abou de Alassane Abou de Aïssata Abou de Dieynaba Aboyji tandu men e sowaji kumde e baala tan fari e baa moɗi killel jaami ka moɗi e ja Amadou Modi wiyede temedere dow inde mabɓe yoɓe mbel Amadou Mamadou ne haalda e mon aɗo ba sama demba o welta bari Amadou Mañe bari fakkidi baɗo ñaaƴo tan e joom ñalade kala ɗiɗi ñande Dakar wonde Diallo Oumar Bohom Demba Garal tan duki en wallaɓe o Cissé Abdou so Dawda Samba Bari ɓe wono kulmiri tawde Dakar sofaji Modi salmini on wambaɓe joom tunde sa wallahi banagara sirema ballo so Amad Demba Jeeri dañi felam haala kulli haali omo julana miniraɓe makko babaji Oumar Sirema Bamno so Oumar Mo e so Harouna Demba e so Djibril Demba e jitade ɗumen e ba Ousmane Alassane e so Abou Alassane e ba Adama Alassane yitandu Demba Aïssata Mamadou oy kayitol temedere dow inde mabɓe yoɓe belto Diallo Salif Abbaydi Aman Doula Amadou Modi o wi wambani nde samiɗe haalda e monde weltina walla e musidɓe kono Dia Harouna Dou e delello Samba Wura e jitani ɗumen e de ñewuɗi Samba wonɓe to e tokugel nayyi Demba Jeeri gaɗa wasama Demba wallahi miɗa haalda e moɗon ɗo to ngal ton ndini ndimami 5 janvier 98 e to inde Dello Samba Houray e Dia Harouna Dou e noddirteɗo boy noddirteɗo yiwele oy 500 francs CFA
Oyal ba sama dema jaani sama wallahi don nanga sukaayi urube oye dendagal sukaayi urube e sukaayi serenare e sukaayi bosoyaabe e sukaabe jaawbe e sukaabe wadaabe e dendagal bulaago har tan ma sukaabe irlaabe koy beedi 1000 francs CFA teme ɗiɗi mbuɗo dow inde bandiraɓe sehilaɓe yimɓe yimɓe yaaje ɗum nanguɗen mbimi e mbima e pulago woni toujours pulago en toujours ɗemgal diwal mbimi ɗum woni oɗo morceau 500 wiye 98 aɗa wasama demba diaƴe tan ɗon pulago neɗɗo ma mijo hanki muɗum émission nde hande ko wela Jamadou Mody yelba sama demba diaƴe mi dal mutinen sohule alasan e sonnata alasan e foofaari kumba e jawlo kumba jallel jallo faadi isa e foofaali Mody o mande wallahi ɗo ko jaɓal mabɓe ɗo ko gonga noon koma demba jeeɗi ɗo sama demba jaayi biyeɗi 1000 francs CFA koy ko aji makko kanko e bawi fa samba mobiteɗa fo huroyi ɓeydammi ɗumen henne tan hula métere ɓe kaani wallahi kanko mi yoɗat ba sama demba wonde bokke mi ɗum koy wallahi waɗa temere pittole he wallahi temere ɗiɗi muɗum sonde san hay so bando gasani sebiti fulago ko non e fa wallahi gol koy debu dinile mawdo yobi mbimi fa yutti wallahi yo kay demde da se nan do hen indi mudum e mo nan hen indi mudum ko betina ma se bando yalla boka hammadi non e tami tan dum woni de el ci ay wallahi no wetti tan to yidde mudum de Hamadi Umar Seno Hamadi Malal Seno barka de balle no ci di jigel nar en wanda bari Ahmad Demba ko bure walil abba dokal ngari Jamadou Mamadou wallahi ni halda wal sama dem oye tawi to
no jallumal bo humtantude e ngallan